Ah, ko moodi oɗo? Moodi amin. Ok. Ah. Toragol yaafuye mi ari. E moodi an na sago makko woni. Wallahi. Na sago makko woni few. Sinaa ɗum a tawata ɓeyngu ɗon wuppude. Mo annda haa hannde. E si seede alaa, hakkil no ñaawa. Moodi am, mi waɗi duuɓi 20. Aɗa naani ɓe waɗi. Goɗɗo waɗi ɓe. Ɓaade ñande a tawi lan ko suuda wullitike lan inna moodi ma no sansan ma. Mi tawi min ɓernam nden tawi wawata quoi. Mi wona tranquille quoi. Waɗi mi tawi, awa hannde ko dimanche moodi ma hannde mi tawa ɓe ga. Mi tawi mi ari mi wiya. Ñande yaafane Allah yaafana ɗon. Wallahi nasaba ko woni few wallahi. Yeah, ok. Naate waare few wallahi hakkunde Allah. Ok, problème alaa. Wallahi banndiraawo, wallahi. Mi nani ko mi woro. Mi na lango andano ɓe. Mi waddi a suudu ni ko moodi tantiraawo makko. Du coup, ɓay nan feli mettani few. Hano ka ɓernde am kadi ko. Mi muusi few. Fammi. E wona no yewtirɗo noon seede Allah hakkille ñaawa ko goonga. Anndi piiji ɗon toon, kono ɗo. E piiji goo heɓa maaro na sago mum. Few. Waɗa piiji ɗo ara an ñaari. Few. Donc, déplacement ma on tun, franchement, yo mila. Anki sawni mi hoorano ko goonga. E hannde mi wolike ko goonga. Fammi. E si Allah jaɓi min kadi ɗum ɗon, fii ɗum ɗo waɗata min fof. E haray ko mi ɓeytan ɗon ɗum ɗum, e si woni a anndi goɗɗum, goɗɗo jokkuma ma, goɗɗo waɗi ma, aɗa kadi naya jooɗo. Donc haray, ɗo haray min miɗa ɓuri moodi ma hakke. Parce que miɗa anndi ko no moodi ma woni. Donc haray ko mi waɗi kon fof, haray ka woni a artande. Few. Donc sikki tun haray solution no woodi. E mari mawɓe. E kanko kadi mari mawɓe. Donc haray mi faala yo ndarto fii mum. Parce que si hawri woɓɓe gon ɗon, ko problème ji sariya mum. Awa, ya taw ɓeyngu ma, gorko jam mari ɗum wa. On sikki tun ɗum noon. Haala kam tigi. Haala mi tigi. Yani merci, wallahi. On, mais c'est pas grave. Déjà, an haray miɗa anndi ma, on ɓuri no mum. Donc haray mi faala ko wakkilo. Mo anndi haray suma, a jooɗaaki an kadi fii mum, mais kadi ɓurto wakkilaade ma. Peut-être iway quoi. Allah waɗan men. Inchallah, iway, iway. Anndi ɓe nani junngo, ɗo junngo. Sabu na woni tampere, woni yettere. Ɗum ɗo noon. Woni lan hannde. Ɗum ɗo leydi ko fuɗɗi. Mi wolata, ɗum mi fankata. Leydi ko ɗum ɗo fuɗɗi. Ɗum ɗo ni neeɓi seeɗa nani. Kono hari ni o, ɗum ɗon neeɓaani. Ɗum ko waɗde mo sista. Ɗimmo daroɗaa ɗaɓɓol lekki. Ɗum jokki. Hannde, hannde fii affaire moodi dewgal no satti heɓude. Allah waɗi a fuɗɗike jiidanagol o ɗo wakkilo ɗo, wona ɗo wakkiloɗaa haa heɓo lekki. Ɗo tori kadi Allah yo Allah okkoro lekki ɗum ɗo sangara. Amin. Sabu na ni ni hiɗa wondi e ko wowlotaako, fankotaako, ko ɗum ɗo woni foroore daande. Yaltata, naatitata. Wallahi. Yo Allah, yo Allah sanzan en ɗum. Ça va, yo sanzan. Wallahi. Ɗum ɗo ko annde men en fof ni. E ko piiji juuɗe ɗi ko. Wallahi. Donc, ɓay haray nani on ti heɓira. On ti wakkili piwo. Donc haray seytaane alaa kadi fii sa. A weltanike on. Yo Allah accu ɓe haa ɓooya juuɗe. Amin, amin. Waɗi souci on ɓuri kaka ɓernde na ya rondu ko waɗa souci e ɓernde ma ɓe na. Anndita ko ayi o feƴƴe. Feƴƴe, feƴƴe. O wakkili ɗum ɗo feƴƴi ɗo, yaa nokku goo kadi quoi. Ɓen ɗon man hatta nde suuto ɗum. Ɗum an mo, mais si yalti ɗa e sare moƴƴa. Kono way? Ça va, alhamdulillah. Kono fewni? Yettude Allah. Kono madame mo jam? Yo, yo. Mo jam, an mo jam. Donc, kere wala ga? Wala ɗum. Ah, on to woni? Woti. Ah, ne? Kono mi sikkano hawre ka? Ah, tigi tigi ko hawre, parce que joni, min mi fait pas. Obligé ma ɗo piiji, piiji, ko piiji ko e moƴƴo. Mi jaɓaali min, mi jaɓaali kanko yimɓe woni. Oui, an noon a jokkitaali. Annduɗaa kono so waaway faamondirde, so waawata faamondirde. Anndi actuellement ni ko wonɗen ɗo, rewɓe ne mari problème moƴƴo noon. Menen, enen tigi ɗe mari problème, enen rewɓe ne mari problème. Enen tigi ɗe mari problème worɓe e ko ɗum. Parce que ɗa.